بالإسراء كل المسمد bandiraɓe julɓe l'islamiyen koɓe tedduɓe min calmini on calminali l'islamiyen koji wiide assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eɗen gardina calminali ɗi shurafawen ahli bayti rasul taniraɓe nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam tawedeɓe ɗo e wasde wondeɓe ɗo nde won noon lamɗo allah subhanahu wa taala o jangguini en to deftere makko tedduni toon o wiino toon wa atul buyut min abwabiha so tawi oɗon naata e cuuɗi ndewe e damuɗe he neɗɗo wawa haalde e diine dara wona o ardina nelaɗo allah sallah sallam walla ɓesgu muɗum ɗum waɗi en gardinaɓe salminadu taniraɓe nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nde won noon kala ko daña e diine walla kala ko daña aduna e lahara ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi jimo o wino fa anta babullahi ayu imrin atahu min gayrika la yadhulu kala jaaɗo fewde e allah so tawi o rewani e nelaɗo allah sallah sallam yo faam o yettora nelaɗo woni pop en dewni hen salminde almameɓe wuuro ngo e hohoɓe wuuro ngo tedduɓe wonɓe ɗo ene ɓe mi salmini dendagal seremɓe am wonɓe ɗo mbeɗa salmina ceernam ceerno alhassane sokom nena ɗo mawnam sehilam mi salmini seremɓe am dullam dulal ceerno abdoulaye sidi sall rahmatullahi aleyhi mi salmini dendagal seremɓe wuuro ngo pop mbeɗa salmina ɓe allah ardini wuuro ngo to banggue aada woni ɓe allah joƴƴini ndeni en laami en ɓe ardinde hen mawɗo mabɓe monsieur le maire amadou samba kane e miñi ko dewɗe makko adiyatu diagana ko sehilam ko mawnam e mawnam demba diong mi salmini dendagal e dental ngal foof mbeɗa rutto e salminde e sohnajo o ceerno men sohna adama aysi sow en mbi yo allah yobtumo moƴƴere yo allah sembinmo sellinamo e mission makko mo woni o omona waɗa ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wi te paamen ɗum ɗo fof enen pop ene waddi en ceerno talla haalino joni nelaɗo allah sallah sallam wino balligu anni walaw aya jettinina ham hay sinno ko aya goto mission o nelaɗo allah sallallah alih w sallam mo nela o nelaɗo wirnima to banggue zatiya ha kono omo heddi enen foof ene waɗɗi en yettinde mission o hay sinno ko aya goto janggo mbawa jettinana ɗum wona a itti a yettini nelal nelaɗo allah sallah sallam nelnoma e tagore nde kanko omono waɗa hen ko heewi eɗen mbiya yo allah junnu gurdam makko sellinamo wadda hen sembe e arsugo diaƴƴo fa tabarakallah yo allah hebbin hono makko en mbeɗa yetta allah mbeɗa weltoromo sababude rendude amen yardude minen foof komin jartata koye tufde wotere e tufde mawlana cheikh al islam se ibrahima Niass fa tabarakallah o addani en noon e toɓɓere nde ganduɗa hande wonde fonde wonde e arabeɓe mbi al madarsati qabla al masajid ko wiite duɗal ho wadde daara yo jangge kañum ɓuuri himmude e magde juma hande so neɗɗo mahi juma tan mbiɗen ko woro kaari kono noon ɓurno hande ko maha daara to janggete nde won noon juma hol gardinteɗo ko gando ɗum ne kadi jogoto juma ko gandal reeni ɗum ko suudu allah namdi ko gandal donc noon wadde omona addi toɓɓere nde ganduɗa ɓurde himmude e zaman mo gonɗen o elle maksadu jonde nde ɓe inniri ɗum ko akhiri zaman kono noon o fuɗɗiri pour yo yimɓeɓe janggu sayema rewɓe no mawɗo oumar doro wi ni hande sa ƴeewi e nder reedu Fouta e nder 15 minutes sa namdima ɗo hene hafisul qur'an en fodde temedere joni joni daña a yattata hunare boom mais taw ko worɓe sa namdima rewɓe noon en ɗeɓa sattude mais pourquoi te kamɓe ɓuuri yimɓeɓe fof welde haqqillaji beelen haqqillaji debbo ɓuuri gorko laabi temedere debbo kala ko felliti janggude omo jogui droit wawde joni joni sababude haqqille o mawnude te kadi sen duttimi e banggue diine eɗen gandi ko debbo adi jabde nelaɗo allah sallah sallam yumo khadijatu bintul khuwaylid nde he debbo fotani yawade hoori muɗum jooɗo ha daɗe ko nden toɓɓere woni ko addi
ɗum waɗi so tawi a ndaari alqouranul karim tawa toon aya mo ngannduɗaa ene wiye rewɓe yo janngoy satta ko jiiɗa ɗum kono noon ene jogii Allah to haalata e ayeje makko o wiya kaari taw ko fof o mofti ɗon annabi so haaldama ko l'islam en ko fof l'islam en ko fof kalda so tawi galle makko haaldama ko aduna o fof haalda julɗo fof nene nder lamɗo Allah teddude towɗo o jangini e deftere makko teddude towde o gono wiya toon galle annabi sallallahu alaihi wasallam waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma inna allaha kana latifan khabira ko ni o wi galle annabi sallallahu alaihi wasallam yoɓe janngu walla yoɓe ciftinere ko ngannduɗaa nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ene jannge cuuɗi maɓɓe o hollum ayeje Allah ɗe woni alqur'ana yoɓe janngine ɗum yoɓe mbaawu ɗum ko kamɓe mbiya kono kala debbo juulɗo naati annabi sallallahu alaihi wasallam ene jiime windere nde fof kala debbo gonɗo e dow leydi ndi annabi sallallahu alaihi wasallam ene jimte makko so galle makko haaldama tan wadde ko kamɓe fof sabu ko annabi sallallahu alaihi wasallam tan Allah rokki e khususiyaji makko so tawi kala e joom suudu mum mo sohli e men jomum woppat o ƴetta wadde on ko sohnaji makko wona te kanko so woppi debbo hay goto restata ɗum e aduna wiyete ko yumma azwajuhu ummuhatul mu'minuna non sek seydal haji malik wino kala mo woppi goɗɗo wonta res ɗum sabu ko nene ma neɗɗo tagota resde nene muɗum te kanko kala mo yiɗi eɓe jogiɗen ɓe tawaɗe joguiɗe a suwa woppu mbiyeɗa woppu mo ƴetta wadde so rewɓe makko kaldama tan kala hen goto yo fippo kañum ɓeɗo sohnaɓe noon sohnaɓe annabi sallallahu alaihi wasallam e heddiɓe ɓe fof woni ɓe kalfine ɗen ɓe kamɓe fof ɓe mbiyaɓe yoɓe janggu yoɓe janggu alqur'ana min ayatillahi wal hikma hikma oɗo al hikmatu oɗo anduɓe fof kawri ko sunna yoɓe janggu qur'ana ɓe ndena koɓe wawoɓe yoɓe janggu sunna woni holɗum ɓe jangga hadis ɓe mbawa yoɓe janggu ko wiyete sharia ɓe mbawa yoɓe janggu ko wiyete shira annabi sallallahu alaihi wasallam a wawa yidde annabi sallallahu alaihi wasallam tawa andamo jamais ko jiɗɗa fof dañan ko heddi il faut ko keɗoɗa hol kanko ganda hol kanko jiɗama te kalno neɗɗo ronki yidde annabi o anda annabi kanko mum ko kanŋe nder e bowol fof donc yoɓe jangguine ɗum ɓe mbawa te kadi koɓe wawoɓe min ayati lawol hikmat inna allaha kana latifan khabiran mana ha lamɗo Allah serani ko newiɗo ko newno ko kumpitiɗo hen sahaji mbiyaɓe yoɓe janggu woni hen mbiya komin defoɓe golle galle ɗe ne kewi woni hen mbiya min liggotomi ko bureau woni hen mbiya jahmi ko somiva jahanmi ko suba gartanmi ko kihiɗe diine ittana ha hen gueɗal hay hunde te lamɗo Allah wi ko newiɗo ko newno sa felliti tan o yantanema o walluma mbawa ha kanko ɓuuri andude hol caɗele maɗa hadema wiɗa dogana oɗo aduna poɗɗa huccude kono huccinima e Allah andu taw lamɗo Allah tedduɗo towɗo haali hadisul qudsi o wino farifuni qabla an tabuduni fa in lam tarifuni fa kayfa gande han ko adine nde woton ham adama huccude wutte ma joɗɗo lotoɗa ha laaɓa paya jama jogui kurus aɗa dimmina hoore yataw aɗa andi sa darima darde nde ko firtata sa jaggi koppi ko firtata sa dartima ko sujjata firtata sa sujji ko firtata sa jottima ko firtata gueɗe ɗen fof wonko jangguinte sa anda ɗum mbiya gonɗa koye julde hande mo namda beele aɗa wawi julde ay mbeɗa wawi dende mbeɗa wawi turude e tukkitorɗi ɗum tan woni julde turude e tukkitorde haade ma wawde turude tukkitorde takbiratul ihram nen toon sa waɗ addani ɗum sa anda nde addate sa anda place muɗum joni an aɗa tura turto entraînement mbatta fa terre haade ma wawde turude e turtorɗi il faut ko ganda julde ne jogui farillaji jogui sunnaji jogui mandubaji e jogui makruhaji andu ɗum sa anda ɗum a wawa julde en jogui ko wiyete farillaji ko farilla e dowma nene e nder julde sa woppi ɗum hebbittake ko force mbaɗa ɗum sa nini farilla tan ko alay sago Allah wima ya wat feere ala so wona taw a ronkit ɗum arat ko wiyete sunnaji nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam koye ɓeydi hen alay sago sokhna adama ayse annabi men wi yana jamma altine golleji lañolam foomi holloye armantul kida am yen battini mo wuuri annabi o yen battini mo wuuri juuɗe kala goto tinniti o yomo an o
ebli ma jaɓade ɓurnaɗo windere